Njaltuɗa kaso. Ça va. Seeɗa kera andi tan. Ani talla Mariam. Gorejo ɓeyngu ma o. Ka ɓe jonnunoma dorogu ka kaso ne. Sina muña. Arde so ɗo quoi. Ay fuu. Arde so. En fait, est-ce que ilan timmi normal ko min woni? Ɗum yira timmi tis kono do farara ɗo science ji. Parce que hoore hakkille wala jimmude quoi en fait. Ko ɗum waɗi? Parce que layi ko ngali min wala kiste woni hakkille an de yesta woni ko gonga ko réel. On ɗum yiɗa. Layi bama e ɓen gon quoi. Ɗum ɗo ka susta haalde. Ka suudu ma yiɗama. Ama ɗon ha ka chambre tawɗa. Ko fetane. Ha fetan. Min tigiri ɓay mi yii ko soofugol mi faala. E ka salon yettu Allah ka salon tara. Sa tara ɓe ka chambre mi anda se ɓe naɓatano ma kabane. Sabu on ɗon sokiraɗa. A perdi. On sustayde joni mari for mara on feeti ɗum ɗon sina on ɗon on faalaka. Ɗum ko gonga. Ah, ah, ah. Ɓay ko mi haala miɗo haalande ma landade lan kadi sina gonga. Ko sen. Ye. C'est bon. Eyo jaka oɗo yalti mi o warina feetuɗo. Aray miɗo arti toujours ka mon kadi par rapport e situation mon ɗo ɗen. Sûrement ɗo andi kono programme on feƴƴi ha nani ɗum. On difficulté ji bus tawata ko hoore tooñe ko anda fi mum. Mais alhamdulillah rabbil alamin ɓe inna junngo laaɓungo metta mettude. E fi mum sokano fi mum mi kondana fi mum mi tortira fi mum. Jaka o mayali. Hoore ko mayali kon kadi fi le même cas. Mi tawdumo kanko e ɓeyngu am suudu am. Wa. Mi tawdumo e ɓeyngu am suudu am. Aray ɗo e naafi haala buy. E faala ɗo immo yaye ma ɗo immindino e goɗɗo. Mi yaha mi holla am preuve on parce que ɗin e kala ko seedi ala hakkille ñaawde. On faami. Donc haray ko ɗum addi min tan joni noon ko waɗi kisan ɗo e laawaji ɗo e preuve on ɗo bonu. Acci hakke mi lanndo ma. A yii mo yitere ma nde. Be 10. So min mi ke to mi doggi toon pour fi mi ar mi holla on. Ok, mi yaha mi sellinana on ko goonga. Min mi yii ɓe ɗum faano yiwde ko. Parce que mi holla on. Écoute-moi, ɗo ngal ɗi lante. Min miɗo andi on jeune jo o maayi. Maayali. A faami ka? Jaka o maayali ko coup o formi o. Coup o formi. Ko coup o formi. Ok, joni ko mi faala. Parce que ɗo ko sariya wonde. A faami? En ñaawino problème ko no lannino. A faami ka? A ari kadi a inni a yii mo. Na yaw toon taw o alaa toon ko fenaande wonɗa. Problème ara e hoore ma kadi. C'est la vérité. Na fenaande. Non, en ƴettawni garantie. Mi 10. Je suis fin prêt. Ah bon? Je suis prêt, je suis fin prêt. Ok, ƴetta agent jo an. Faala yaw kisan quoi. May ngalo. Noddu commandant cité. Joni a faami, innamo miɗo yaade toon, enen ara. Ha? Ok. May yaade, may, ar may. Commandant! Sa, ɗum ɗo ko fuu laba quoi. Andi kamɓe gouvernement soutenir kala ko ɓe faala, scénario on ko landi kon, ɓe waɗay. Ɗum ɗo innete film. C'est comme ça. Mais Guinéen ɓe ɓen, y a trop de problème, hein, Guinée. Ha yimɗo aɓe ko suudu ko ɗaɓɓata. Yiyay ko difficulté ji. Hay lubo, ña yimɗo ari gonga ma, hay sa inni ari ka goɗɗo joni, nan faala ari suudu ma ɗum. Joua, ɓe innay joua tan. Ɗum noon ɓe innay ɓe joua tan, ko kamɓe adata ndaarde. Kamɓe lanto ma suite FM fof. Film, waɗu film are suite ala. Fande ma piide. Ara ɓe mais on film noon, mais ya suite makko. E ya no waɗa ma piibi suudu. Ma joua ɗo hannde jooma galle na. Ɓe ɗum on no jooma galle na ma gayntotaako. Wallahi ko noon. Attendez, pardon, s'il vous plaît. C'est quoi ça? Non, merci. Oui, c'est quoi ça? Ok. Ah, reste ici. C'est toi ça? Oui. Eh. Merci, j'aime ça. Ko gonga ko haalde kon quoi. Sergent, arde ɗo. Attendez, attendez. S'il vous plaît, pardon. De, ko anni? Pardon, ko min. Ko ɗo mi faalo. Ko siga mo mi faala non quoi. Onon ɗo, onon ɗo ɗiɗo. E naɓay haa ɓaare. Je m'attendais pas. Mi sikkano. Mi sikkano. Ko jamfa. Jamfa ɓaleejo. Non, non. Grand Bénis, wayno. Où vas-tu là? Pousse-toi. Hande mi yaali kaso. Grand Bénis, Grand Bénis, hoynana fella. Ay, ay, Grand Bénis, ay, Grand Bénis. Ya e naɓeɓe. Je m'en fous. Cuuɗa ndo waɗa ɗon hôtel, waɗa piiji zina. Ko Allah yiɗa yarlaki. Mi yarlanaki on. B10. No mi an. Madame B10. Non, on va gérer ça. Haray jooni. Situation ne juuɗe mo jooni. À terre, à terre. Ah, mets-toi à genoux, ouais. Mets-toi à genoux. Sergent. D'accord. Imbécile. Eh, pardon, Yandi. Pardon-toi. Non, silence, silence. Pardon, Bénis. C'est malhonnête ça. C'est malhonnête. Non, c'est bon. Haray programme on ɗo. Eh, maintenant, le bal est dans votre camp. Maintenant. Haray ko mi faala. Moi, je suis plus dedans, franchement. C'est à vous de gérer ça. Non, y a pas problème. Hein? Yeah. Mi noddi, mi noddi oya, comment dirais-je, commandant John, Kaduma Sile Tito, mi yewti fii problème on. Anndi a dossier ji mon yeyno toon. E so faami. Maintenant, ɓay annde ka dossier ji ɗi ko fooji. C'est ça, dossier ji ɗon, merci. Condamné là-bas. Wa, non, c'est condamné là-bas. C'est condamné. Maintenant, oɗo en personne, on a quel problème? Plus o ɓeyngu ma kadi. Non, non, c'est pas ma femme. C'est pas ma femme. A faami. Maintenant, ko mi faala décidugol ɗon, anndingol ma, ɓee ɗon ɗiɗo min jogitoto ɓe. Min condamnay ɓe, condamné à mort. Définitivement. Ma ɓe ƴawa ka baali. Il doit juger. C'est ça. Commandant John Kasireti, mi haalni mo fii problème on ka. Mi inni mo, an ko fenaande ɓe fawi hoore ma, tooñe. O inni la ko ɗum ɗon tigi o faalano. Siga ɓe yimɓe ɗo quoi. O inni wo fii ɓee ɗo ɗiɗo jugetaake, jugement alaa. En alaa ƴawde fus ka baa. Ça fait mal. Ɓee ɗo ko ɗo ɓe condamnangol à vie. Ko ɗum détruit vie ma tawata ko hoore fenaande, hoore tooñe. Hoore tooñe. O jooni junngo laaɓa ngo metta mettude. O jooni laaɓaniima o janfike la. Allah joyti jokku. Allah joyti. O jooni menen ko men toroto ma yaafude quoi, parce que min tooñiima quoi. Commandant, min miɗo muññi de. Hannde ɗum ɗo ko min Allah acci ñawde ngo. Inni ko mahi haa laakara jooni alaa toon. Sa waɗi ganda ɗo ko ɗo yoɓata ma. Si vous voyez, min ko ɓernde laaɓunde waɗi ko waɗi ɗo fof. J'ai été gentil envers lui. Min pijani fof mo anndi. Mo anndi programme jani ko nena annda. Avec confiance totale à lui. Debbo o kilan ɗum. Eh, Bédis. Oh, y a quoi? Sergent. Si mi bentike ma, si mi bentike ma, sa maya. A fana e waɗa. Maintenant, laisse-moi gérer. Il n'a qu'à parler. Hey, namo nder ton. Lève-toi, hey. Lève-toi. Imo, imo, lève-toi. Imo. Naatu. Kono. Hey, lève-toi. Hey, y a quoi? Allez là-bas, sorcière. Eh, Bédis. Ko jooni ara dossier ji ɗi mo ɓe. Moi, je suis derrière vous, hein. Non, franchement. Non, na, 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 mi gère ɗum ɗo. Voilà. A faami? Joni ari yiden ɗo, yiden ɗo. Comme fait ara ine sergent yo nodda. Ella, ala, ari yiden ɗo, tala, mari ko yewten taw. Non.